Fama. Jeew ya ada andi galle Jeynaba Soye Jeynaba ada andi woni kawma Amadou ada andi ɗum sa yi tom oɗo kaala wiyamu Baaba Joro wi ya wat ko poɗɗa wadde ko Baaba Joro ko waɗata hen woni ko poɗɗa wadde ko he wimu Baaba Joro wi ya wat ko poɗɗa wadde ko kaɗa ɗon Baaba Joro joni ana sirani de mowi mon waara wiyaɓe siira joni kam a sirani en ga koko suko fam heewi wona an cukalel walla ka mawɗo wona dow cukalel janggata fende ha ka nulaɗa wawa yettinde nula mbiya ko liggitta ko nulete ko 150 000 sayi oto mi nan noon mbiya goggo ma mi tottima kalis pour nawa ɗum to ene anani ndi dok ngal wimo yo wat fof tout ko faari hen mami nodduma téléphone ni yawni ya aɗa noyi toro boy woto wi non anan min sukor ko yoni min yaltude nangege e bardo kam pondumi a famat anene boy nan boy an gila mbiɗam yon wattu horde akadaji ɗo mboɗomi dow mum mboɗomi hoore normal eyyi ande tan gummimi ni ko jama gummimi boy pour heɗe yaade waaju o koɓe mbajoto yimɓe aduna ko on yano jama hande ar min kaalidou yano jama te on ka tinanni an hollu an kawyata ko sehil ma mbiɗa sey ko babam way kono babam tan nden an boy juumi o hollu jama hande gummi mbaɗa heɗo waajo ha ɓooyi ha nanmi ko yeroso rokkete debbo lembel hande yeroso holo pa yero oɗo baba yero o kalta ko way boy mi mbaɗa alama cahan oɗo baba yero rokkete lembe pa ma oɗo hande boy bana debbo goto koɗɗo to legal amen hande kanko rokkam boy ana juuma min mbaɗa juuma kaade maraɗa mi sikki wona cukule baba yero ko suude affaire o galle o mi andade mais en tout cas dal inde makko non toon te boy mo roka o min hayma en paaw holno waɗi ha heeɓi o boy par ce que boy ko 4x4 uji limousine aji datto damar galle boy o baba yero ko nantede mi haalanma wanden to a woni sayi non sa yi o suudi affaire o min par ce que tata Aïcha haalnanimi baba yero haalnanimi sa yi o suudi affaire o wadde ko ɓeɗo profito e promotion corona o non si ko ɗo bonrete boy ay bo pa boy mo naati ɗo
boy mi anda pa on so habbumo walla boy ko holno way ana boyo ko normal ko joddo ba nana mbema boy hay sana ya jira ko leydi na jabbo dum ala ko haali affaire normal on ngay dewi don ba yoro no wari ha hebi ngel cukole ko dum non haymi ko on enquête gonmi ha joni mo wawi hedde preuve la te kala ko kemmen ma heddu men o mi haalani anan rawne galla amen ko hojo no hubbude ko hikko non boyata gondo kay boy so dum baye je fanu ndiyam hay julbe heddata ko galle mo Numéro privé de allo jam tan mi heptinani ko privé Amadou Mbadda aɗa selli jam tan mbadda e tampere a rarani kumtari kumtari godoni Allah alhamdulillah kumtari godoni Allah kumtari godoni Allah jomiraɗo joom mbaɗo kumtari holdum min mboɗo sohli ha resanaɓe lembel e lewru korka yimɓe goni e korka yimɓe goji ko korka on kanko mo resanimi lembel hade kam makko resandemi lembel o waynata komi haɓe wiyamo mboɗo sohli waɗa mi sohlani ummo tan guitta hadirede ma tan sukku très faible an woni hombo miɗa haala ɗum jiiña jarani ko jiiñata ɗum ayiɗo haydara ɓendayi ɗo ha ɗum mucce min nde tottata oɗo kalis o cikka mi tinani holen cango nde tottirta ɗum nde mi tini min mi totti o kalis on kalis kuman jiɗɗa wiide kalis kuma nde tottata ɗum nde mi tini ɗum an fama ndeke ka peno fama an ka peno an faamu wiyanomi ko yummano nehma bammano nehma ndeke ndeɓe nehanimo hay seeɗa ndeket an hay Samba Senghor ma hay wona min mi ore an wona an nawi kalis ha o resani kam lembe haɗani ko kalantuma o ala haydara ko haalantami saabu wona penowo noon nde tottata ɗum kalis o mbiɗa dari ɗo e paranterde mbiɗa hetto ko kalata ko mbiɗa yiya ko kalata o Aissata ɗum woto bettum min minomo hakkude Amadou Yero haal hen a waɗi ko soofi noon yen sa yeehi haade res goto suuf haal yimɓe ganda aɗa yena cukalel ko an waɗi assume les responsabilités kala ko woni hen responsabilité ma ala hen responsabilité ma ala hen mi restanimo sa resi kam mi resanimo min ñande lesla kam yerone sa bonema min mbaɗa wawi resta sappo ma sa resi kam an mbaɗa wawi restama par ce que dengal ma min sukkat ɗum eyyi fof noon debbam somi wi debbam sukkanami o sukka par ce que noon desirtuma awa kam ndar dépassement timmani o ɗef dépassement a haali ko wawi ka mawɗo kono a haalama yeehi Ziguinchor haalama yeehi Ziguinchor haalama custini babu ayo haalata ko min o haalata ay sika yihi ha ƴetta décision ma tawdata gorko haɗa timmi gorkaguma a suurata ɗum a haala ɗum fof fenniranena wona ni resma noon ko an resikam mais haalata ko debbo tan komi debbo ay ko kalta ko tawde ko goto e ma yo ar ɗo e nder dande ma fof la an Amadou parane ma taw noon
Amadou Parane ma. Si wa parde ko. Mi wi ndeno de Amadou. Mi ma rende Amadou. Wala resali. Amadou buri mo peede ndakkam ko ɓoccone. Amadou buri mo ƴoƴ. Mbi ma ko Amadou wiidu. Ka ɓoccone pasnade a. Ka ɓoccone pasnade a. Ka ɓoccone pasnade. Amadou wiidu ƴetti jungo ma mbaɗa ɗum e jeyi. Ko waɗata ɗum hen. Feccani natti kumtani. Hay goto sohlani ni yawude. Hay goto sohlani. Ariya suka toko. Mi restani. Kadi ma yo boytade. So Amadou waɗi mata o waɗiri ɗum ko jeehiɗagal. O waɗani kam promotion. Min sotti tan. Min sotti tan. Yo corona natama an. Ko lewru promotion yimɓe lewru promotion lewru coronavirus. Ya amuman yen. Alasi coronavirus yo haɗama an tan no. Minen kam minen mola Allah. Naate bamma. Hay deppatala. Hay deppatala. Babo eɗen mola Allah. Te ñalawma hano waloyta ko laata. O walata ɗo soɓa en jañata coronavirus. Eɗen mola Allah. Tanam dow min hay min atti Allah. Mi haali. Mi haali. Sewnana min kam kumpoto. Sewnana min kam kumpoto. Min mi worata ha worata yeroto balilagal.